Bandiraɓe aduna bandiraɓe Afrique holko kewi ko jaam ceerno Oumar Sow jilliɗo e nder jokli Afrique mo ganduɗa so tawi a haali ɗum yimɓe foof no ganda ɗum kay woni inne ande woni ceerno Oumar Sow jaaɗo Côte d'Ivoire yeehi Mali yeehi Burkina kamɓe foof ɓe mbi ɓe jaaɓi on woni ceerno Oumar Sow ko gandal makko e nunɗal makko e kanko jabde so tawi neɗɗo adde makko haaju o safranamo haaju o tawa leelani on kadi yaaha adda goɗɗo hana hanirta ni on woni ceerno Oumar Sow o ari e oɗo saaha e boni ɗo e lamorgo leydi Sénégal jiɗɗo jokkade makko holno waɗata ko 77 693 64 93 on woni ceerno Oumar Sow mo ganduɗa sa jokkodiri e mum kala haaju mo gaddanɗa ɗum embo daro hen hana bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama onon yeeɓiyankoɓe haalirde ayaw habrirde Piindi TV wonɓe nder kamɓe bowal leydi Sénégal on calminama e kuuɓal sikki ala caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam dokkuɗen hawrude e oɗo subaka aljuma moƴƴo malaɗo mo ñagantoɗen dendagal jokliwindere nde kala ha tengti julɓeɓe so wideɓe aljuma moƴƴo malaɗo eɗen gandi subaka hande o noon ken yewaɓe saabu on jii plateau ko banimen debbo Aissata Ndiaye arani sikki ala ko jamɓolo ma en jiitumo altine so Allahu lamɗo jaaɓi sikki ala honono kala subaka ko arde hokkude on aadi bila aadi salaɗa aadi ɓuuri fittude aadi yewtere moɗon walla mbiyen roɓine moon jayndeji gam humpitade e kala subaka on jarama noon de cuɓiɗon ayaw habrirde Piindi TV ɗum ɗon en nartanat directement ko yowiti ko e hono programme men e oɗo subaka hande programme hande o noon gadortoɗen ko roɓido jayndeji hande noon jayde leydi Sénégal kala ene wayno gaari koye toɓɓe certude no kewɗen wiide kala saaha hono ko yowiti e fandu almudo caggal muɗum ma en gar e toɓɓere men wattinide eɗen gandi kala ñande aljuma ko hello coftal ɓalli gudditen hello coftal ɓalli noon hande koko yaaji no fewi ma en kaala liste Aliou Cissé nogas e joyi joueur mbo waɗi publié hanki ko noonne kadi ma en kaal e tirage au sort Ligue des champions toon to dunde Europe eɗen gandi hono o saaha moni kala andi ko dadi e ɗin pouluji ɗi ganduɗa ɗi ma en limtuɗi so Allahu lamɗo jaaɓi ma en dokku konngudi bandiraɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe commentaire e kala subaka gam haalde miijoji mumen e liste Aliou Cissé ko noonne kadi e ko ganduɗa ko woni hono on ɗon tirage au sort mbo Ligue des champions joni o en gudditat hello men roɓido jayndeji hono kala subaka e oɗo subaka hande gudditirten ko jayde Le Soleil jayde gendire nde ene wayno ari koko yewti ko e kaldigal mawgal ngal hoorejo Macky Sall ne wayno udditani ɓesgol leydi Sénégal gam yewtere toon to banggue réseaux sociaux woni ɓoggi karalle kesi ɗi kanko hoorejo Macky Sall noon o heeɓi jabtade ko tolni e temedde e ujunnaje nayo Sénégal najo tawi ko posnoɗomo manam namdinoɗomo tigui ko yewti e joggal makko to banggue leydi eɗen gandi ko ɗum noon tigui woni ko wino Sénégal naɓe kala cohluɗomo to banggue yewtere omo wawi ɗum jabade koye on tuma noon on plateforme mo ganduɗa o ko gouvernement tigui uddita ɗum yañini dendagal leydi Sénégal naɓe e ɓiɓe muɗum kala on saaha noon kanko hoorejo Macky Sall o jabtimaɓe ko heewi ɗin konngudi jajine tawe e hello ɗiɗi e ndeɗo jayde witende Le Soleil natanten ko jayde quotidien Le Quotidien nden ɗon jayde de ari hande koye dossier mawɗo mo ganduɗa ina kayi mo ñaɓandu yidde wi tan noon ko bavure policière manam tan de ko piile kam e lebte kala e saaha de policier leydi men Sénégal heewi wadde e dow ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolliti wonde noon ko hunde ganduɗa nde hande ina kay teska no fewi kono kadi ina mantini jayde noon ari ko siftinde en ko ganduɗa ko rewino ɗo ɓe keeɓini hen wasipitali mumen ko wayno mo ganduɗa ko Fallou Sène Elimane Touré Abdoulaye Timéra arɗo ñinga e waɓe noon ɓe kolliti wonde nde ɓeɗon ha joni oɗo saaha ala foof ɗo ñawore fawa e ɓen ɗon policier ɓe waɗa ɓeɗen gueɗe kantoriɗe kono ɗum ko omo ganduɗa ko Seydi Gassama hono jeeyaɗo e fedde Amnesty International mbo sengo Sénégal holliti wonde de leydi men Sénégal violence policière kinane ɓeydi tan ene wayno layde ha tengti noon e saaha jimadi walla mbiyen laamu hoorejo Macky Sall goɗɗo cuɗɗen ko guuɗi ko maître Pape Sène président walla mbiyen hoorejo CSDH holliti wonde de hunde nde ha hande ala foof mo kulal fawa ha tengti e ɗin ɗon policier ji waɗoɓe ɗen ɗon gueɗe kantoriɗe natanten ko jayde
enquête nden ɗon jayde oɗo subaka hannde kañum ne ari ko e fannu goɗɗo dossier moɓe cuuɓi hannde o loskude koko yewti ko e poɗɗe mbiyen médicament ɗi ngannduɗaa ɗi kine jeeyeɗo e leydi men Sénégal o saaha noon jayde suuɓi haalde ko poɗɗe gummortoɗe en toon to leydi Inde ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko tolni e temedde tonnuji woni kay ko natata ɗo e leydi meɗen Sénégal docteur Abdoulaziz Kébé suti en konngudi holliti wonde de ɓe ngannduɗaa kay ko ñawɓe ɓe kala saaha ina kutoroɗen ɗon poɗɗe kono kadi hollitama wonde de ala fof ene heewi jibinandeɓe caɗele ha tengti to banggue biltugol cukuli mabɓe ɓen ɗon hutoriɓe ɗen ɗon poɗɗe docteur Assane Diop suti en konngudi holliti wonde de kala foɗɗere ummide caggal leydi naati ɗo e leydi meɗen Sénégal ene wayno de ummi ko e yamirore laamu leydi Sénégal gam tigui yeeye e jereɗi ɗi goɗɗo cuuɗen konngudi ko professeur Yarim Mbagnick Diop onon holliti wonde de oɗo saaha hannde eɓine tigui jogui doole e kattanɗe wawde tigui ene wayno wadde contrôlé dendagal médicament ji woni poɗɗe cafrirɗe ɗo e leydi men Sénégal jayde Vox Populi kañum ne naati dingaral e o subaka hannde naatiri koko yewti ko e gueɗe ñawoje ha tengti e pooɗe duure lombiɗo hakkude ɓe ganduɗa ko magistrat ɗi kono ne kadi e jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de o saha hannde ko haare mawde lombi hakkunde UMS woni union des magistrats du Sénégal kam e maître Malick Sall jagorɗo tambiɗo ñawoje leydi men Sénégal kamɓe magistrat ɗi noon oɗo saha hannde de ala ko woni haaju mabɓe hem mabɓe so wona yo maître Malick Sall ummo e gardigu ngal ɗon jagorgal kamɓe noon gunɗon goomu UMS o saha hannde ɓe goyti tan ko ha joni noddagu omo ganduɗa ko hoorejo gunɗon goomu biteɗo Souleymane Teyko e yesso conseil supérieur de la magistrature tawi noon noddimo toon ko jagorgal tammingal gueɗe ñawoje leydi ndi kamɓe noon ɓe ganduɗa ko ñawoɓeɓe en kalinani ɓe kolliti wonde de yidde mabɓe tan ko yo omo ganduɗa ko maître Malick Sall ummo e jappere nde itte ɗon ha laaɓe ceer ɗum ɗon noon gam tigui notade e gonɗon erango kamɓe ñawoɓe de no wayno koɓe hofoɓe juuɗe e ñalawma mo ganduɗa o on mawɗo mabɓe ina nodda e yesso ñawore nde kala ko fati banggue ñawoje ɗo e tribunal ji leydi men Sénégal ne wayno koɓe gueddoɓe on ɗon ñalawma haali ɗum ko ɓen ɗon wonɓe e nder nguɗo goomu witengu UMS union des magistrats du Sénégal jayde l'observateur oɗo subaka hannde ari ko e fannu goɗɗo rutti ko toon to ganduɗa ko woni caɗele lombinomo to nokku biteɗo Termo Sud hakkude ɓeɓe ganduɗa ko ɓesguji wonnoɓe kono leydi men Sénégal e guinaɓe alay saago e ɗi dumunaji ɗi jewtuɗen ne wayno noon jayde arti e ko yewti e nderi on ɗon secret e dossier mum tigui ɓe kolliti wonde de ha hannde wonno tigui hono ko yewti ko e sababude ɓe gueguine ko ɗin galleji ne keele kono ha ɗo ala hen foof galle ne wayno kelaɗo o saaha noon ɓe kolliti wonde ko ne wayno tigui ko serantagal walla mbiyen kongude hoorejo Macky Sall ina paada e fannu o beele kay o danda ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɓesguji waloɓe e boowal e oɗo saaha ina mbaala limde koode ha weeta goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko gurdam kesam walla gurdam ɗo ganduɗa hannde ina woni e wurɗum Aliou Sall ɓe ganduɗa ko miñirade e hoorejo mawɗo leydi ndi kono kadi ko maire mo Guédiawaye ɓe garti e gurdam makko cuuɗiɗam ɗo tigui e Dakar kono kadi e mouvement makko mo ganduɗa kay hannde omo darno ɗum kono kadi e candidature makko woni ƴamal makko hono lefol mairie ndi Guédiawaye ngu ardi oɗo saaha jayde ne sifo ɗum e nder hello muɗum tati e nde jayde e groupe Futur Média jayde L'As quotidien kañum ne no wowi wadde kala subaka ko rabɓikinade konngudi ɓe gari koye relancement économique manam tan de relancement économie jaafoɗon yidde wi tan de ko ɓamtugol faggudu leydi Sénégal ɓe kolliti wonde de ko Amadou Hott oɗo saaha hannde de joopi tan ko code des marchés manam tan ko yewti e kulɗe ganduɗa de ko loi jeeri leydi meɗen Sénégal ina kay ɓayini ɗum tigui no hannirta ni natal makko kanko mo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo faggudu leydi men Sénégal jayde libération kañum ne ari koko noddirte ko marché gré à gré so nani ɗum noon ne wayno ko jeerde ganduɗa nde kay ko woto ñale wasa kono kadi woto ɓirdugal wasa ko yetti ko e mango ouvrage mo ganduɗa ko toon to Fatick tigui tawete kono kadi e école mo ganduɗa noddirte ko Jamma Laccel ɓe kolliti wonde noon ko piment oɗo saaha hannde de kañum tigui waɗi ɗum couvert kono tan de won secret de défense mo ganduɗa o saaha hannde ina kay wambi on ɗon fannu je sababu noon ha nguɗo goomu witengu DCMP kañum ne kam o saaha hannde
salima tigi ha memi leydi holiti wondede ko tati memata jeenayi kono kadi ARMP tambiɓe kala ko yewte banggue jeereji gendi leydi Sénégal kañum de o sa handi inana ñaago ha ko ɗum ji sababu noon ɓe diccima haaɓe cowi ko tolni laabi nayyi beele on ɗon gonɗon mangu ina wawa tigi yuɓɓinede toon to Fatick guddirten ko jayde stade hono no kala subaka nden jayde noon e oɗo subaka hande no jiɗɗon ni natade ko fettoɓe jeegomo ɓe ganduɗa hande ko ɓurɓe mantanaɓe ene hen Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Luis Suarez ko noonne kadi e Robert Lewandowski, Paul Pogba e Neymar ɗum ɗon noon ko yidde wittande o sa hande ko tirage au sort waɗama hanki Barça kañum hiwdirta koye Juventus ko match e nder match eɗen gandi hakkude Lionel Messi e Cristiano Ronaldo kono ɗum ko kadi Atlético e Bayern ɗum ɗon noon ko match nder match hakkude Robert Lewandowski e Luis Suarez, match nder match hakkude Paris Saint-Germain e Manchester United, hakkude Neymar e Paul Pogba. Kono ɗum Ligue des Champions wonande ɓesgu leydi Sénégal naaɓe Sadio Mané kañum de jogori hiwdirde ko Atalanta Bergame toon to Italie. Mendy woni Edouard Mendy ko noonne kadi e Alfred Gomis yidde wittande ko Mendy toon to Chelsea e Gomis toon to Rennes ɗum ɗon noon ɓe mbitande ko haare uji manam ko gardaji Sénégal naaɓe ɗiɗi kañumen kiwodirte on ɗon Ligue des Champions ko tolni e nogas e joyo Lyon mbarodi teddugal leydi men Sénégal kañumen goni ko noddiɓe noon ko Aliou Cissé hen joyo holitama wonde de ko artuɓe kono kadi jeegomo joyo woɓɓe kadi ha joni ko hesɓe kono tan de wonɓe ganduɗa ɓe keɓani arde ko wayno Mbaye Niang, Keita Baldé Diaw, Alfred Gomis ɓeɗo kala tawtorake oɗo saaha hande Boulaye Dia kañumne ina tawa ɓeɗo joyo noddaɓe on ɗon liste mbo 25 joueurs Maroc kañumne waɗi publié hono ko yewti koye liste muɗum eɗen gandi ko leydi Sénégal tigi ɓe jogori hawrude ñande jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen kono tan de Hakim Ziyech Salah hen ko nonne kadi e Hakimi wondude El Hadadi ɓe ɗon ngala e on ɗon liste Mauritanie wonoɓe adversaire Sénégal ñande sappo tati lewru nduɗo nde wayno ɓenne kadi mbaɗi convoqué ko tolni e nogas e nayyi jour tawi hen jeeɗiɗo koɓe lokkuji mana fettoɓe e nder leydi ganduɗa ndi ko toon to dowla Mauritanie. ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗene kelle gadane e oɗo subaka hande e narnat hello walla mbiyen dawal batinigal hono kala ñande aljuma kalaten koye coftal ɓalli tawi koye fannu football tigi kewɗen nayrade ñalawma hande o noon ene wayno en nayorta ko adi kala e liste mo ganduɗa o ko 25 joueurs mo ganduɗa Aliou Cissé ɓayini ɗum tigi hanki ɗo e nder leydi men Sénégal to banggue sengo communiqué ɗen gandi ko situation coronavirus oblige saabi noon o waɗanno e kala e saha hono on conférence de presse ko liste mo ganduɗa bindaɗo nelda e presse o ɗum ɗon noon ko gardien ji tati o suuɓi kanko Aliou Cissé ina hen Edouard Mendy mbo Chelsea ko nonne kadi e Bingourou Camara mbo Strasbourg leydi France, Clément Diop mbo Impact Montréal toon to dowlaji dentuɗi o suuɓima ko tolni e défenseur uji jeetati ina hen Lamine Gassama ko nonne kadi Youssouf Sabaly wondude e Saliou Ciss, Kame Racine Coly, Kame Kalidou Koulibaly, Ousseynou Ba wondude e Pape Abou Cissé, Salif Sané ɓe goni défenseur uji jeetato ɓe o suuɓi milieu terrain o suuɓimi hen jeegomo Sidi Sarr en tawe hen ko noonne kadi Krépin Diatta wondude e Pape Cheikh Diop, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ko noonne kadi e Joseph walla mbiyen John Joseph Lopy attaquant ɗine kadi o suuɓima jeetato ina hen Sadio Mané mbo Liverpool, Mama Baba Thiam mo Fenerbahçe Turc, Opa Nguet mbo Metz to leydi France, Sada Thioub mbo Angers toon to leydi France, Ismaïla Sarr Watford toon to Angleterre, Famara Diédhiou mbo Bristol City Angleterre, Boulaye Dia Reims toon to France wondude e Habib Diallo ne wayno ko ɓeɗo goni liste mo nogas joyi joueur mo ganduɗa ko Aliou Cissé ɓayini ɗum gam hiwdirde e dowla Maroc ñande jeenayyi ko nonne kadi e leydi Mauritanie ñande sappo e tati garen e ko yewti e tirage au sort ɗum ne kadi ko événement goɗɗo badɗo e alkamis hanki go lewru ndu ɗum ɗon noon ko Ligue des Champions toon to dunde Europe compétition mo ganduɗa ko ɓurɗo wawde yeɓede e nder hitande nde ɓe kollitide koni tirage o ne wayno lelori groupe A ko Bayern Munich kam tigui jogori hande o hiwdirde Atlético Madrid kamen ndendi on ɗon groupe e Salzbourg wondude e Lokomotiv Moscou. Groupe B woni toon ko Real de Madrid e Shakhtar Donetsk kame Inter de Milan e Borussia Mönchengladbach. Groupe C woni toon ko FC Porto, Manchester City wondude Olympiakos kam e équipe biteɗo Marseille mbo leydi France. Groupe D ina toon Liverpool, Ajax Amsterdam, Atlanta Bergame wondude e équipe biteɗo hono Midtjylland mo Danemark. Groupe E ina toon tigui hono
FC Séville hebbe walla ben ƴettuɓe Ligue Europa ko ɓoyani ko kame Chelsea wondude Krasnodar e ren bo leydi France kono ɗum groupe mo ganduɗa o kay ko groupe F ina toon tawe hono Zenit Saint-Pétersbourg mbo dowla Russie, Dortmund to Lazio de Rome kam e Club Bruges mbo dowla Belgique. Groupe G woni toon ina wayno ko Juventus mbo Italie kame FC Barcelone, Dynamo de Kiev e France kipo biteɗe ha joni hono Feras Varos mbo Hongrie. kono ɗum groupe H Paris Saint-Germain mbo leydi France, Manchester United mbo Angleterre, Leipzig mbo Allemagne, ko wondude kadi Istanbul Istanbul mo ganduɗa kay ko Basik Sahir mbo dowla Turquie. ene wayno ko ɗiɗo tigui ɗum ɗo woni ha joni puluji ɗi ganduɗa ɗi ko Ligue des Champions groupe aji peccaɗi hanki o saaha noon eɗen paadi ko ganduɗa ko woni jende moɗon e to banggue liste Mbalini Cissé wondude ha joni e tirage au sort mbo Ligue des Champions. eɗen gandi yeɓiyankoɓe Piindi TV ha tengte ɗo jayndeji eɗen jogui hen fanniyankoɓe to banggue ceftal balli no hannirta ni machallah. donc eɗen paadi ɗi groupe aji ɗi ganduɗa ɗi holmo cikkuɗon woni groupe de la mort, woni groupe mo ganduɗa o ko musɗo no fewi, kadi holmo cikkuɗon oɗo saaha hande ne wawi wadde créé ko wiyete surprise ha tengti e banggue ɗiɗo pouruji saabu en jii ko wayno club aji kewɗi garɗi hikka ina tawe e nder ɗin noon groupe aji. kono kadi hol sens mo ganduɗa o ko hono équipe aji France ina kay jeeyi ɗum ko wayno Paris Saint-Germain, Marseille e club mberen hol moɓe jogui kay fartange oɗo saaha hande e holmo jiiɗon jogori ƴettidde on ɗo Ligue des Champions, beele ko Bayern, beele ko Liverpool, beele ko Real de Madrid, beele ko FC Barcelone, beele ko Chelsea waɗɓe recruté no hannirta ni namde ne jeese moɗon ko ɗi konguɗi mbaynortoɗen ƴewɗo subaka hande en jetti dendagal hettiyankoɓe kala e mbadi kuuɓal e yiɓiyankoɓe sikki ala no mbiɗen ni altine so Allah jaaɓi ma en jiituɗo banimen debbo Aissata Ndiaye ko sellal ɓolal alhamdulillah. en jarni to banggue hono caméra o Mansour Sow alias Thiat omo ene waɗimo assisté Amadou Touré to banggue montage en jetti Samba Diop golle mon jooɗi peewi dendagal windere nde kala on mbiyama weekend moƴƴo malaɗo.